أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. dendangal bandiraɓe heɗotoɓe en to hello men YouTube, en calminiɓe, en juurimaɓe, en calmini kala ɗo dande nde yetti. En ñaguima joomum yaafuya so won ngakkande nde yi e ɗeɗo golle, ko yidde tan ha ballodiren enen kala e diine men o. ɗum woni mbaɗen yewtere nde tawa ko e pular jangen hen bindanɗe men. ɗum noon mi salmini moni kala e mon ɗo woni eno woniri en daroto ɗo joni tan ko windande men ndewnaten hen so Allahu lamɗo o jaaɓi. ko Bocar Ahmad Souleymani Diop to Nouadhibou. amin mbiya on ketki jaam, bisimilla e heɗade windande men shar'iyya joni so Allah jaaɓi. eɗen ngara e windande men ñalawma hande o so Allahu lamɗo o jaaɓi. jahannoɗen ko e alhaali pummugal, alhaali juuloyde pummirgal ñaawoje gonɗe e julde he. eɗen ñaagui Allah yo Allah hokku en famde bindande ɗe tigui rigui ngam ha dañenno ndewruɗen Allah e on sifa. eɗen kaala hande ne ko yowiti e julde ko yiɗa neɗɗo o waɗa no yiɗira yo wa. ceerno wi wonnudiba ihya'u leylatihi, ene yiɗa wurtinde jamma julde. wurtinde jamma julde noon wona walde yaada tan ene tourna e jeereji ala, ko wurtinirde ɗum bil ibadati dewal Allah, min salatin tawa koko wayno julde, mbala julde ñande so weeti ene wona julde, wo qira'ati qur'anin walla gona e jangude qur'an, wo zikrin walla gona e jangtade Allah, wastighfarin walla gona e wadde istighfar, astaghfirullah astaghfirullah. dalilu mum ko konngol nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallam o wi man ahya laylatal eid wa laylatal nisfi min sha'bana lam yamut qalbuhu yawma tamutul qulubu. o wi kala gurtinɗo jamma julde, so weeti ene wona julde mbaala e dewal Allah, jamma 15 yaawa ndu lewru ndu gonɗen darindu joni, ñande 15 mayru kadi jamma 14 ene jofi 15. sa wurtini on jamma lam yamut qalbuhu, gurtinowo ɗiɗo jammaji ɓernde mum mayata yawma tamutul qulubu, ñande ɓerɗe mayata. on ma Allah hokku ɗum ɓernde wurdunde e imanagal. ɗum noon wadde so ene weeta ene wona julde, debbo yo e gorko, suka e mawɗo gone e dewe mon Allah, ɓuri pijirloji ɗi ganduɗa ko ɓurɗi bonde gona e waɗede on saaha. so julde ari kadi ɓe mbaɗa pijirloji ɓurɗi bonde ɗi ina bonna kadi koɓe ndewno Allah e korka mabɓe walla e ñalawma mabɓe arfa. gueɗe ɗe ɓe mbanno hen ɗe fof kadi ɓe bonnira ɗum en ɗum ha bona. wona pijirloji ɗi kaɗaka, kono ko noɗi mbaɗirteni woni no haɗira. ha ni no adi kawra ene sharia yiɗiri ni ɗi mbaɗire no ganduɗa ene nafta ɓe kamɓe kala, tawa wirnaki woɗɗani diine mabɓe, tawa weñaki diine mabɓe. ɗum noon ko en jokkoɓe windande men joni so Allahu lamɗo o jaaɓi. wurtinde jammaji ɗi ko hunde yiɗande, wadde noon yimɓeɓe mbatta haqqille e wurtinde ɗiɗo jammaji. o wurtinira ɗum ne kadi ɗeɗo gueɗe kaalaɗe, wasde mayde ɓernde makko ñande ɓerɗe mayata, ñande ɓerɗe mbemata, sahande ruhuji ittete e ñalawma darga, ɓernde makko wona indan nazi'i mudma inna tan ɗo nde itteteɗo tawa ande heɓindi. omo jogii ha joni yenanede moƴƴere nde o jogori dañde to jomiraɗo towɗo o. ko noonne kadi wo huslun
ene yida lorade ko adinde neddo ene fummoya nyalawma julde o ene yida yo neddo o looto hono lorngal janaba no lotorteni ko non o lotorto kono ngal do lorngal non wana juldetengal so lotima ngal o salliginto caggal ton walla nde o lototonde o wada sallige e der lorngal he taw o anniyi e sallige o ko farilla kono so tawi ko lorngal ngal tan e sifa maggal no lorngal janaba ni ko non ngal lotorte kono ngal juldetake woni wo ghuslun nonne kadi lorngal ka ghuslil janabati wa yadkhulu waqtu lorngal ngal non ko bi awwali sudusil akhiri min al-layli jamma so wadama pecce jeegom feccere wattindinde nde do nde fuddi do ko toon woni do lotanade julde nde fuddi sa yidi ada wawi lotade gila nden so galle ko tarade wotere wadi galle ene besni puddo de gila nden mbete onon fof odon loto wonudiba ene yida non kadi lotade ba'da salati subhi lotanade nyalawma o tan ene yida kono wadde lotangal ngal ciagal julal subaka ɗon kadi ko yiɗede lawol ɗimmol sa lootima tan gilande fajiri feeri ene yona kono woppude ha juula subaka ha gayna lootoɗa ɗon kadi ene yiɗa ni woni ene yiɗa kadi lootade e oɗo sifa wata tayyubun nonne kadi ene yiɗa urnade ene yiɗa so neɗɗo o ene yaha pummugal yo urno yo wad ureteri yo wad ureteri dum ne kadi ko e yeso yidede wata zayyunun ene yida kadi nyantade ene yida kadi so neddo o nyande julde yo wad ureteri kono ene yida kadi nyande julde yo neddo nyantade nde non ko bisiyabil jadidati chomci kesi tan hayso di gona daneji tawde ko julde hayso ko di baleji yodi ngoni kesi tan dum woni ko yida so mo jogi so ala yo bordo ko jogi ko in kana bin nisbati li musalli bal wa in kana bin nisbati li ghayri musalli wiyede yo wad ureteri wiyede yo nyamtu wiyede yo looho mbete dum kam ko juuloyowo o wi wa in kana hayso latima ko bin nisbati li ghayri musallin hayso wona juuloyowo hayso hawri ko e jomum juulani yahani fummoydene ene yida tan yo nyanto nyande julde yo wad ureteri wurtinde jamma o e ko woni ciagal makko hay mo juulo yanine mo yahani fummoyde hayso koy filayru o wondine omo wawi jodade omo wada astaghfirullah omo juulay nelado dum kayo hadaka dum omo janga qur'an dum do fo omo wawi wadde yo nyanto yo wad ureteri dum do fo yo wad hanani daccude feññinde nyantade daccude feññinde ureteri e juldede te tawa jomum ene hattani sabu tan yidde bonkinade jomum wasa nyantade ala dum hananani neddo nde wonde be bi dum ko dum bida wali anna allah ta'ala ja'alaha ayyama farahin wa sururin allah wadi nyalawmaji julde di ko nyalawmaji ha joni weltare ko nyalawmaji weltare non moƴƴi ko neɗɗo kala yo yiye hen omo welti ɗum noon ni woni ko jinnoɗen wadde e windande men ñalawma hande ko jannguɗen hen ko heewani kono noon minitaji ɗi jettima ɗo eɗen daro sabu en dañi minitaji 6 en darnata ɗo windande nde so Allah jaaɓi ha windande arore e téléchargeoɓe ɓe ene goya ɗum so en neldoyi bindande ɗe to YouTube noon ene wawi ndendinen bindande ɗiɗi walla tati nelden ɗum en toon so en keɓi jotno eɗen pewnira ɗum so Allah jaaɓi ndentinen bindande ɗe haɗe mbawa yaadude kanje fof mbaɗo yende to YouTube to ɗum ne nde nelduɗen windande fof ma en mbaɗa hen lien YouTube o tawa sa ñoƴƴi hen tan a yettoto YouTube o sa yettimane sa wawi abonade o ɓadoma nde windande ari fof tawa aɗa tina sabu ene wawi arde alkamisa ene wawi arde aljuma tawa ñande hen bindande mbaɗaka ga lien ji garani mbasa yawde tinde kono noon sa abonima hen kam nde windande ari fof so Allahu lamɗo o jaaɓima tin mi salmini moni kala mi juurima mi ñaguima on yaafuya
ko Bocar Ahmed Diop to Nouadhibou amin biya on ketki jam on jarama.